e nder ɓayinago jagorgal Royaume-Uni kalfinagal jokkodiral e leyɗi janane ñii ŋakkere ɗoftagol ngol famata ko ndimmago Congo caggal nde M23 e walidiɓe mum Rwanda kepti Goma e Bukavu. Royaume-Uni noddi yo hare nde joofa eno yawiri ngu jirtini kadi wonde ballal maɓɓe e Rwanda so wona ko fati ɓe nguli loriɗi no fewi e leydi ndi ala ko ɓe keɓat e maɓɓe so tawi ɓe jaɓnani ɓe. Ndi leydi Royaume-Uni e wondude e walidiɓe mum winderyankoɓe ina heɓidi kadi fawde kuugue kese goɗɗe dow Rwanda sabu ndi holliti wonde ko leyɗe ɗe fof poti jaggude e kisal yimɓe funnangue RD Congo. Royaume-Uni holli kadi wonde ballal neɗɗankagal gabbingal e 17,6 million kalis euro ma yeltine ngam wallidde siwilɓe Congo loriɓe e nde haare saabinde e wiide ONU mayde ujunaji yimɓe. Horejo diplomatie Royaume-Uni o David Lammy waɗino jillo ñande 21 e 22 ndu lewru to Congo e to Rwanda ngam yidude e hooreɓe ɗen leyɗe hono Félix Tshisekedi e Paul Kagame. O holli nafoore golle nunɗuɗe ngam keɓgol jaam hakkunde maɓɓe e ballal hooreɓe Afrique hiɗɓe kadi o gongini wonde ko faire politique tan woodi ngam dartinde nde haare to Congo.